kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma kape hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Jitagore hoddira makko dadotako ade kokumpado jangumo Sali, you know, under the Anna Adam will go to come. In Vietnam, the night, one of the madams on Adam will be done. Okay. Randy, la foi de Newando. Port am no damage. mi haalni ila wona haydara golɗo lawol kam ko min dari nanmami nde haalde makko téléphone ɓuri yinno kalna kam gonga kala ko wona gonga ene firto haalnan holko woni hakkude ma chéri mboɗo sikki mata wonmo anda kam ko nano foti andudemi e duuɓi ɗum battuɗen ɗi so tawi anda kam a jogaran andudemi ha joni mi meeɗa fenandema to ko mi meeɗa ko wadde gile cuka wona hande mbaɗami ɗum to jaaɗen ha jibinɗen ɓe ganduɗa hande en mbawi jibinde mi runki kadi famde ko tagi an joni aɗa jogo miijoji bonɗi am surtout aɗa miijuno ham ko ganduɗa cuklon tokson ɓe ganduɗa ko guiraɓe ɓiɓɓe meɗen holko foti wawde hawde hakkude me Adam ko sehil Ousmane meɗen Adama ndaara ɗum ko yisere ndaardam Ousmane de wona goɗɗum ok mi nani ko kalɗa ko pulaar ne haala kongo ko tondude fof ma aɗa tappaɓe joomum ɗumen laaɓi sa yii mi fuɗɗima haaldude ma geɗe mbawi noon komi jiiɗi komi famani nden mi yiyan ɗum nde mi namdakino ɗum de so mi yii komi famama mboɗo jogui droit haaldude ma kadi jimi ko kala ko mbatten kalden heureusement kalɗa yam haqqille haalde ma mi nani haalma kadi mi jaɓi ala probléme a yeeso ko lawol yahami ɗoɗo moƴƴi
Yes, wala jëm ci la min non adam de sabo mi dañu ma feere sona ɗum do fay do ala ndiyam yalla wada ɗum sutoro HODDIRO HODDIRO Allah daɗotako neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum. Mama, Usman arin do hanki. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الله رينا نبيسنا بسم الله رينا نبيسنا مينا Usman arin do hanki. Usman Aredo Ojaji Mogona ko woni ni maron jindira sum jindiri kayɗo fotandu so jaaji mo walla jaaja Usman mi hakkunde mon gasi. Ousmane wi hakkunde mon gasi kanko no ko ɗum woni ko yomma haydara Allah yettama ko mbiyannomami hanke heccani ko ɗum mbiyanmami ha hande gonga aɗa yiɗi Ousmane te gilli gonga ko ni tan ndo yehi a jooɗimo a faɗimo projet ji ɗi mbawɗon waddude fof aɗani jooɗi aɗa faɗi ko heddi ko noon hoddiro diwotako Samba Hammar Gadio haali gayni o wi hoddira adi mayde hoddira adi tagore ɗum noon so hoddira yanema so ari omo fonno ndarude yitere wonde ko wonani kono ha hande kadi kanko no feletake sabu ko yidde wayi noon hande o wiyata ka woppimo a yeehi e wonde a woppimo a wantiri hoorema kanko wawa miijade ko miijotoɗa ko kono ɗum fof e waade noon ñaam kaaraɗe gattira hakkille ma no feewi ay debbo reedu holko ɓuri bonde muɗum ko stress ɓuri bonde reedu so naati e ma ko cañol ngol ngannduɗa yaltata e ma baya e jibinde aɗa wawi hanguede fof ko stress waɗata yaagi mami ko ya artir hakkille ma min mbaɗimi mbaɗa wawi lomtanade Ousmane mi wawa lomtanade Ousmane sa dillini hoore ko ɗum mbaɗa andi wonko ngannduɗa ma yiti yewtide ɗum e Ousmane o wawi yewtide ɗum e yam kono minnene kala ko mbawmi mami waɗe soutenir ha aduna fof anda mi waɗimo soutenir te ko ɓuri sadde ko dañɗa woto way ngoyna kam sabu aɗa andi min ha aduna gasa mi yiɗa yiide gongol ma deƴƴu so wona Ousmane oɗo wona Ousmane goɗɗo mi wawa yidde hay goto so wona Ousmane so Ousmane acci e moto pami état mo gonmi o haydara réputation mo ganduɗa fof gasi hen haydara Allah gasani te ko mbimami hanke heccani ko so wonani Ousmane oɗo tan wona Ousmane gonɗo woto way mi yiɗa yiide gondima mayra ma deƴƴu waɗo ɗum boni woto waɗan ni
sa waɗi kam ni tan a andat kam mayram min cikka noon taade mboɗo wuuri aduna ma metta bonde e aduna he neɗɗo yidde mum Allah e haajande mum ala mo waawi dadde hoddiro Jitagore hoddira makko dadotako ade koko paro jangumo ɗan ɗo tan dole darde forowe dole kangal jiiɗo fof yaaki sikka duuɓi koko jeeyi taw so hay jibine anda fof to ndedara nawon ma ay gorko famdara eɗum de ko kon kam ɗo way jees mon mawni men kono joni ka keli falda aysa so haali nen wiyamo dikko wawi haalde dikko wawi haalde no jamani kono kanko haala parce que a yaw par ce que rewiraɓe ko noon haala ka newɗa koye makko ko noon o sikara komi bébé ha joni quoi a wonati wonde bébé min ko bébé min daari tuma o sa miñam mbeɗa yiɗi yewten de mbeɗa yiɗi yewten no feewi sabu hannde min jiyani min nanani illa ka bajjo gorko gonga minen ni rewɓe ko ɗiɗo kono ka gotel tan e nder amin min natti yiide baaba hannde an woni baaba won koyɗe ɗe daririɗa hannde mi wiyani moƴƴande te mi wiyani wota wadde kono sinno ko sagam ndenna less sabu noon aɗa andi ko woni e porteur de voix o jamanu mo gonɗen ɓe jawani hay hunde an a ummoto daronoɗo a leñol ma kabanoɗo a leñol ma sababu noɗo yo leñol ma yaaru yeeso woda haasiɗe iwrirɓe caggal nde duñma yayana walla jagga koyɗe ma ata yaha ɓinguel nena ko ɗum gañanmani sabu noon sa haali aɗa foti haalde sa daranimo leñol aɗa foti daranaade leñol hol gonɗo bamma tijjani an ɗum tan yoni jimol ɗum tan yoni haal kono noon komi kulɗo wona mbeɗe añi kono mi suusa sinno ko sagam tan yaalani ko simiñiraguila eyi ɗum tan jinnomi yen jewta hannde te mbeɗen kadi dañta probléme sanne jaɓi ma o deɗen bannam min gila garɗa beltima par ce que cikkannomi komin etahi famodirde aysa o minima sen jewden nan famodirde nde wonnoon goro e baaba so tawi ko ƴiwola nde tumi koye maɗi kiiti ko no kalduɗa joni ɗon ni min ko yeeso ma mawni ani sikki ala noon bon ɓe mbi ko artude baaba mum siko ñimore ala hen felo ala hen so tawi bammane titore ha joni arani moon kono min mbaɗum noon Allah hoddiri min yomi rewe pele walla ren e guesa gowre mamma ko deñude hakkille ma e famille goto y a trop de risque waɗi danger ji kewɗi no mbiɗa ni añ e yimɓe sahoɓe men ƴeewa bonnandema wallahi dip foɗore andi tagore e ko hoddirno e baba ko winda ko adimo jikko min aussi ko ha kasa mi sikku minima sen kaali par ce que aysa min mbawa famodire min sikku minima sen kaali eɗen mbawi famodire an o ƴiƴam révolutionnaire dogonnorema e makkode ɗan woni dogodema ma ha joni ko wiide tan combat o wona haallen fini mais ko ce sont des objectifs bien visés ene waɗi ko fandora hen fandorde so ari wona inde min ƴewata hen somi haaldema woyi gonɗa koye bonno discussion ko fandare nde ko wotere yo leñol fulɓe kujjaji mumen hande ndaara holko fuɗɗi heɓede ƴewa so pinitiri tawi ndo baaba haɓetno koye nder jolfuɓe ƴewa goɗɗum e goɗɗum so tawi nimo ɗo
min sa son kalde am tan oron bangi mi sikku nganda ko wona encouragement dilbi ni ngoti kuldi mbada so tawi leñol ala kujjitan ko kujjikinantoɓe ɗum haqqeji mum foddeji mum gollolañol ɗum mayata ngol yaɓa wodade yaltuɓe mbaɗa porté volontaire fittani noon komin yeeyɓe pittani amen ha so tawi jari ɗum ɗon ngam leñol ngol daña fodde mum ene jara ɗiɗon pittani jaha min son kalda moɗon goya mi tiiɗata e nder wolde nde gonmin nde wonnoon neɗɗo kene wiye kene moƴƴo walla ene wiyene selli yataw ko bandi ko en kendini min holmo jini hay goto mi yaani wiite ko mawni hen sa gadi wasa yabde makko so yaltimoɗo haalat hay goto jawra ko kalami ko dikko yan min sikka ɗum ko aysa wonmo famata kono wona an ko gurdume ma ko mi wurdano message sikka ɗum ko aysa wonmo famata kam min calaki min gañani bala ko min cuusa ana yi baaba ayi ko nawi baaba ko mbeɗa wawi wiide sakko kudeta mbeɗa wawi wiide sakko ko pewjanade ko ɗum ɗon gañanmi heɓma kono haade a tiiɗi ha sago allah sago ma aɗa goynowoɓe sago allah sago ma aɗa goynowoɓe mbawa ko noon yaari mi resnima allah jomiraɗo ten Youssouf Gueye ko noon yaari Murtude Diop Fiyama Moustapha Bori c'est la même chose bono wona tan goppe koɓe ndemanno watte zéro leñol ngol fayi goɗɗum anda daramo yummugol pullo bamugol pullo haal PULAAR 100% dara furankoɓe kutte jamme ñalawma so ɓe kii min jaɓaɗeɗo pele mbiyon minen wono mbaɗat min découragé wonde wolde fof min ɗiminana fa Assalamualaikum. Salam. Ko dara dama gal mo do sirande. Tabanu ko be gal mo. Ko Fatima utti fi joni. Tam ko yel. Porta. Kay suma Fatima di kam do haala ma be adi am do ena. Jam. Ngende mi yangal ma. Jewul Ousmane. Ousmane jewul non. Yummo ko ali tay min do sale min jodi min Ousmane tan. Min daw laatan o futina mi yitere mo hande seetere mu doga mam maîtriser horam rek rami kam watta marche arrière avance tam afan ndejji min jodi min no baamu ko mi jodi do bacconi pim kulam de min portor carte ni ono di Ousmane to no Ousmane do nan kay halam mon ko o peno jotta yo wara kalko nani nyala sax wala ko ina ma ando mo for dem non bim ko ina premier wona ina ab ni an bam ni rani ko nur yam non ya afan kan on for no mi jar e wadi halaji o forani wi dem non saw mi ne biyo jara hande so bonni mo bonni biyo hande en tabbe kal bonni ni goddo bonni ko hore mum wona min bonni de bonni ko hore mum mi halan ha nawan non ko haal ko est ce qu'on fait haalde afan Mama separti joni. Pari hal kan ko kan taranda. An boni hal kan. An ko maran dal Ousmane. Ni tam no mo am to. Mera jogi yit. Ari. Khol plastic jogi. Kan plastic. Mi andal wari. An ngumbi den galle Ousmane. Njaade salmine dem. Khol ko kaldu den to. Kaldu den. Wi mo Ousmane ko goto yidi aduna mum woni Mariam. Te an jaari ka debbo ko gandanɗa hoore ma yoɗani e ma min komi debbo jaari jooɗo galle moɗon ha gorko tawma toon ara wiyene yinma mais wona an abboto gorko mbiya yiɗi gorko jaari te mama sali mo mbiyata o mama sali ko yumma won konguɗe a foti ha wiide mama sali sa daran ɗum dara saabu Fatima kanko yo ndare fa sabu Fatima wasi yemude nena mi yana kanko yino ay ko yino non so nena yino non handu mi oppat dum ha a yebbi kam e kongol mbiɗa so yumma yinnuma oppat dum kono no jaggirɗa yumma no poɗɗa jaggirɗo yumma janan kanko no yinnirma li ganduɗa jaggirama ko yumma ana jaɓɓa ɓenno sabu a jaggani ko yumma yummu Fatima ko yumma min ne yumma ko nenam ka ya seeda o sugo yo oppan mawɗo gueɗal
oppande mo gedal sai ijunde balle hede mi halama oppande mo gedal mo dum wadi mi jaba mi te taw mo ko galma te bira bera ma halama gedal goril mi anda jabaru arde mi kam ko bandi capable mi opirani hay goro mi opidi may am mi mo fo mi ngi yira ko hay mo nanan dille mbaru ni umani tata sali men da demba sali kam so yima mo opirta mo non mami wada mo vange o daro way tuule tosil daro way na mo to wala ko wawi sa woyni yumma ma way sa woyni giñum yumma ma way biya mo ma sali goynta an jaari ana wona neddo de ana jirani hay wiide ko sigil saka jaadi ana oppani worbe a oppani giñum yumma de Entrez. Hey, Moussa. yow ndaa tun juste nga dum. Kala ko ni jipari quoi. Ça va? Nice. Arsel. De Joni mbulen. An hay gonen degodin. Dey ndaa Ça va? to randini. Tawna jipi mo quoi. Jawanema. Honoy. No grande sœur. O mon non. Arsel. Ngal bolo. Joni mbeden. Ah. Sagam pa no min der do joni armoire. Bere lindire quoi. Tampere Moussa, tampere. Non. Mi wayno leydi franchement. Lenin gola la njobdi mo. Ko non ko yettere Allah non. Kala ko heba. Yone du wi alhamdulillah. Andi. An non ko Allah adduma. Andi. Sa aran ina wawno mi nodduma walla mi winduma message sababu min kam appel ay min kam aɗa mi on banque Ah ouais, so jaha. message tan walla ƴewde lawol gongol ngol ganduɗa ngol tan Ah jam. si ko jam me ko jam kawniɗo to liggey to jimi haalandema bien sûr To. secrétaire amen Fatima Asi. Ñande ngar mi mbod ƴewa alim ñim. justement kanko mi tinani mi ari bureau tan ha tawmi ɗon lettre juste e dow biram ordinateur am lirmi tawmi ko kanko windimi lettre de démission O pour liggéey. haalaɓe Naturel dem. haalaɓe ceer Koni on way ñan fal man tan non. très bien On way wala rode wala. mais Moussa o wi ko natti wawde wirtade mi subaka walla mi wirtomo subaka manam ko wona e ɓerde makko min ala e ɓerdam des sentiments bien sûr Wuli ci kanu gon. donc to jiiɗa kam ɗo sayi eɗen mi meeɗa jippade ɗo heure sabu sa ara oɗo heure tanno komi jippimi lootimi waɗi ko mbaɗannami hen paari mbiɗen hay ɓorade mi ɓoraki taw komin mbaɗi chargé no feewi Non non dimo wala no dayen. mi heɓatamo Moussa joni noon lettre o ko windi hen ko lettre kewɗo gilli ko kewɗo haalullaji kadi jurminiɗo no gandirɗa ni tan kono min ko woni e ɓerde makko nde ko sentiment ji ala e am Joni ko adi ɗum noon o hollinomo ɗum ko waɗi windema lettre o hollinomo ɗum. bien sûr ça fait des laabi kewɗi to bureau hay ɗo ndu suuɗo ari ɗo no gandirɗa ko neɗen mi watta recevoir rewɓe ha ɗo fuggi gila nden a yi damal ngal waɗi renforcé sécurité o koni ɗum fami affaire o ko waɗi mo perturbé ha hankadi no wawa huccidde ma toon darma. exactement Min de selam ko fam ko so yel gol gowni an ɓuuri andudema onon ɓuuri wurde toon mi sikko e sowono goto meeɗa yiide atum ko ganduɗa fewani école liggoto on way ko waɗa o deuxièmement mo hokkuma nede troisièmement elle est très ponctuelle min ko mbasito mami en tant que ko debbo jeehi ha ronki ñoƴƴude sentiment ji mum e nder mum hollirima ama ka journaliste tu es très intègre haqqille ma on yaaji hay so tawi a hokkarama place makko par ce que ɓerde forcata gilli forcata hay so tawi a hokkarama place e nder ɓerde ma wonmo mettre à l'aise beele wuura passion makko woni journalisme hay so tawi tellement que debbo yaa ha wonma avoué sentiment ji c'est très fort min mi heɓata ɗum min bon nani ko kalɗa nan ɗon de mbeɗa andi aussi ko mbaɗanmi inchallah
ƴettu jungo e hoore moƴƴani nda debbo nana ndaare nde ɗum ko ngamdi debbo iftude jungo tan fawde e hoore so ƴamma o naatino ɗo joni a harmini ƴamen ko woni kadi Ousmane de noddanimo salimi ɗettude labdere nde noɗa wonko ba so waɗi message o jaɓa o noddata kam somi noddimo kuppa kam mi ronki famde Ousmane mayra o saaha mo tonnuɗen il faut paama Ousmane wona aɗa andi kam Ousmane bonani te kala jiɗɗo hira oɗo saaha hande o hirat te an aɗa famodira e Ousmane aɗa andi so kuppimo goo o kuppimo ɗiɗi woppu ho deccoya nodditamo te Ousmane aɗa andi yummum ko ngaari mawdi jibinɗo Ousmane o taade hanko on jibino Ousmane Ousmane hayso bonani mo eto bonnudemo ko an noon renata gillima woni rende gillima mbasa toppitade mo woni rende gillima oɗo saaha hande ɗo woni ɗo e degré mo jogui o mbasa tawtira mo hen muñ ɓoy juuti Ousmane koko arata saabu aɗa andi Ousmane ala mo ande so wona an anne ala mo ganduɗa so wona kam te gilli ɓoyde bonirta noon o saaha ko tikkuɗo han mais so ƴettani kam holno min kaldirata il faut min kalda min mbawa toujours terrain d'entente o anda min confiance mo sikkata ala ɗo o anda ko ɗum woni ɗo ha joni arande ko rutti ɓooyani ko ittumo to wonno ɗo pour arde ɗo ene yiidema wona ko ɗum o ari yumma ko ala ko wiyani ala ko rufani ma ndiyam bonnam ɗo joni liggortoɗa ko haqqille min mbaɗa yiide suka liggortoɗo haqqille saabu kala ko haqqille yiitani wona preuve walla tikkere ni wona kañum ittata ɗum de funtodire Ousmane ganda Ousmane ko Ousmane ma a nani oɗo essence ko an tan jogui foɗɗere nde an tan yarata ndeƴa saabu o saaha hande wona neɗɗo fo yiɗanma noon a faami ñaam jara gattira haqqille ma ɗumtodiraɗa e ko heewi ɓe mbima dawde bongol welani kono ene wemtina ko heewi e aduna en o saaha hande ko ɗo gandata foof aɗa mi ndara
KP hokkanno on série mon hoddiro. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma